assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴewɓe Pinal TV bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo kalden hande miɗa wondi ɗo e gorko andaɗo sanne leñol men ngol e fay goto du dullanamo inde makko surtout so nani e limali ɗo e nema nden no kanko woni Hammadoune Cissé andiraɗo e inde Kunta nden no mo wi o wiyedu 0011 nawana oui c'est 0011 wudu nden no e Kunta wondumi ɗo hande miɗen barkinamo du komo jaaɓi notade hande noddago Pinal TV mo wari gajande men hande seeɗa nen bisimilla maɗa Kunta mi barkinima mi yettima mi weltiki yimɓe Pinal TV on fof mi yetti on mi yetti pulako fof weltanade télé moɗon o min mbiɗa wiye Kunta 0011 e mbiya kam bobo mi weltaniki noddago moɗon ɗo bisimilla ma bisimilla maɗa Kunta nden no Pinal TV du fou weltima mi hila du ƴewɓe Pinal TV du fou e beltima hande sanne wargol ma Pinal TV ɗo nden no Hammadoune Cissé di Kunta aɗa wawi sifande hoorema seeɗa ƴewɓe Pinal TV homo woni Kunta Kunta ko pullo ni ko jeeyaɗo leyɗe fulɓe min ko leydi Masina jeeyami mais onon noon o anda leydi amin sanne min noon mbiɗa jeeya nokku biyeteɗo Diré ni gemina wiye Sariam jeeyam Sariam Binga komi Binganke leydi amin bon affaire pulaku ni e darnade leñol e tampanade suudu baba ni woni kullali ɗi e dukoji ɗi fou so leñol ngol no jabbodira ɗemgal ngal yaara yeeso pulaku nanggodira famu no adunaro yarata eyyi ko ɗum sono caɗele goɗɗe Kunta ala bisimilla maɗa min beltima sanne inchallah joni Kunta wakkati ƴaɓɓiɗi min nanni hulle hewɗi inde Kunta dow WhatsApp en réseaux sociaux en Facebook en joni Pinal TV yo darde kañumeni andude min nani o ka Pinal TV gollirta ɗum waɗi so nodduɗen ma hande yalla an e hoorema jaati aɗa yetto Pinal TV heɓa haalande yimɓe e seeɗa ko mbawɗa famminde yimɓe dow koɓe faamay ko nden no wakkati ƴaɓɓiɗi min nani wiide e a majjino laabi ɗiɗi ɗum waɗi nden no arande o hono ɗum wayno arande nde mi fiyama yimɓe joni en kaborɗe gari nangi kam guere galle am nangi kam jaadi am pii kam gartiri kam paɗɗi kam ɗon jeehi e lawol muɗum bon ko piyata kam ko haalaji tuyji tan ɓe kalata bon furno yiɗa laamu tan ni noon haalaji ɗi kalata ɗi sa yiɗa mali yoppa min leydi amin ɗum noon hono arandere ndeka ronko andude ko piirami dow muɗum hoɗum piyami hoɗum gammi so piyami ronki fam muɗum so wona ɓe gari tan joni kaɓorɗe e mobile aji mabɓe ɗiɗi ɓe gadi kam hollume ɓe nangi kam ɓe gatti botoro hoore am ɓe naɓi kam ɓe pii ɓe gatti courant am ɓe mbarmini kam fou eɓe jogui courant ngaji mabɓe lewru ngel wonata karkas mabɓe o ɗi ɓe gatta e calɗe neɗɗo hoɗo gaɗi kam fo ɗiƴam voilà Allah andi pula ko immiki dereki ley hen e sawri kam mbiɗa barkine fulɓe hewɓe wattuɓe am baali kewɗe gatti am jawdiji muɗum en yimɓeɓe so daari mbiɗa yetta ɗo guiɗam gorko kortiniɗo kam Abban Ousmane Ali Diallo gonɗo Paris France kayen fo adi naɓude kam AC 2000 ton ɗo woni dogotoraɗo gonɗo toon nde sawri kam vraiment hande ka alhamdulillah caggal muɗum du kasi min gaɗi golle o continent bangal fulɓe warteɓe e nangueteɓe e fiyeteɓe e sumeteɓe basi o fu dow mum ka woni pourquoi so pula ko warama na haale basi o fu ɗon noon basi fu ko nanta Kunta fiyama naggam uddama yo fo saabi leñol ngol ayo so ko warate ko tan yimɓe deƴƴuno dow hen ɗum ne wata gasude so dimdaɗoma warama seykema warama haalan ko haala mbawɗa ala donc haala ka ni mbawɗa wajiɓe a haala ayo ɗum ni no so ɗum goɗɗum wala toon joni nde ɓe nanguimaɗe ɓe haalnayma ko ɗum saabi fu ɓe nanguima bon ko ɓe nangi kam ko haala gota ɓe kaali kam mbide mi yenni premier ministre o minne mi anda vocal ngal ɓe gaɗi ngal vocal mbiɗa yetta premier ministre ɗum ɓe gaɗi bon mbiɗa andi ɓe nanta fulfulde ɓe anda kamɓe ka ɓe anda haala konne joni kokkuɗe vocal ngal tan ɓe faama fu ɓe galana ɗum ɓe andi ɓe nanta pular ɗum ni noon kamɓe ka jokka won tan gabtuɗo ɓe am quoi kamɓe ga feyi ko vocal ngal ɓe gaɗi ngal ɓe gaɗi ngal ñande ɓe nangi so e piya kam de ngal vocal yettude premier ministre sabi tawino les zones portiére nokkuje kelama nokkuji amin ana hen premier ministre haali yimɓe tottide jawdiji mum en bo minen min beltaniki famin kaali ɗo e vocal min barkini ɗum ni min andi hen ngal vocal ɓe gaɗi bo mi anda vocal gongal kasi koɓe ngal tan ɓe gaɗi ngal ne jettoje premier ministre wona yennude ɗum voilà bon ɗum ɓe ngala faamu tan ayi ɓe ngala faamu
faamu tawno ko gammi be ngalla sabu sada jogi faamu sada ha fiya neddo fu do dalil sada nanga do dalil man dum ganda bo min ngam waɗi tan ɓe yimɓe noon bandiji awan kamɓe laamuka e ley teɗingaji laamu ɗi ɓurdi hono nanguɓe kamɓe ɓe laamu kaɓorɗe laamu ɓe jogui teɗingaji laamu ɓe ɓurdi ayo koɓe noddirta ko fuuɗo haala laamu ɓe kaldata ayo ɗum nanguno kam nde sachet ok ɓe landiki inda ɓe landiki ɗo jeeyam ɓiɓɓe no jogui yimɓe kaali rewɓe fumi haalni ɓe tout fa laaɓi bon fokke pamata madina yimɓeɓe leydi ndi boni ayo leydi ndi ko yimɓe haalta e mayri ko fof na ɗum woni e mayri hono hen leydi ndi boni de gonga wala ayo neɗɗo hana nanguede udde mere neɗɗo hana nanguede duppe mere neɗɗo hana nanguede ware mere ɗum moƴƴa e leydi no moƴƴa e kananke moƴƴa e ɓiɓɓe leydi jaati ayo min ga basiyan o funi ko gammi hono sakiraɓe meɗe nangaɓe so duppa ñonoɓe o woni basiyan o min ka sabu haala kam mi deƴƴey ka wurwiki ka haalama man traité o nanguede am fuu dow rôle on ɗon juyi ayi ɗo ni woni min ka rôle ngol gammi hono ko juyi ɗo hono ko nayiɓe ko haalaji ɗi kalamɓe ɗon yimɓe waraɓe ɗo ni gammi min ka ɓangal koti am ka joni kunta miɗen jeeya e whatsapp en e facebook en aɗa waɗa vocal aɗa waɗa message hono no mbiruɗa joni no ko woni immade ma e majjum bon haala whatsapp e facebook ngaji aɗa andi ni haala ana bonna ana moƴƴina fokke paama e bandan debbo haala ni ɓuuri bonnude fe diiti malfora civilisation sabu yimɓe gari e leydi ndi wiyeteɓe terroriste en alqaida en bandiji bonnoji leydi ngala hakkille ngala faamu ana bonna yimɓe gure ana bonna hakkilleji muɗum en gari e kaɓoye jihadi gari naati diina ana gaɗa yimɓe maltartirti bonnude hakkilleji maɓɓe hokkude e moto ngaji e malfaji jiiɓudeɓe hamdudeɓe e saharaɓe maɓɓe hamdudeɓe e inniraɓe maɓɓe civilisation min gatta ɓen yo pam fat naati e ko boni e ɗum woni manda gollal ngal jaati yaltinde yimɓe ley terroriste en ɗum woni manda gollal ngal mana darde nde mana dukkoji mana jennoje ɗen ɓe darno suudu baaba mi halda e ɗum sowona suudu leñol am natugol hengol kaldumi leñol goɗɗi ɗi mi halda e muɗum ayyo so muyi mbaala toon min ga suudu baaba amdu mbiyo o mbimide naatoɓe terroriste en ɓe min ga ɓe ñiganmi ɓe jengami ɓe dukkami dow muɗum jalta e ko boni naate ko moƴƴi hamo fuu no famiri jokka ayyo min gana bomɓe maɓɓe min bañaɓe e yonkiji amin ka golle muɓe goni o min mbaɗi ayyo ɓe gaɗa vidéo ngaji ɓe kolla aduna allah o fuu fulɓe aɗa mbarde e saabe maɓɓe aɗa nanguiri e saabe aɗa uddiri e saabe maɓɓe dukoji amin e haalaji amin yoɓe jaltu e ko boni ɓe naata e ko moƴƴi ɗum woni manda whatsapp yo facebook ngaji goɗɗum fu min kam anda facebook uɗi sappo so jewti whatsapp ɗo ñoƴƴami somi haalɗo ɗum woni manda gollal ngal jeeyati bandan debbo yimɓe hewɓe famata milan sa to yimɓe haaloɓe facebook en whatsapp en tawan kalisi ɓe hon dokkana e wonko ɓe dokkete caggal mum an joni mane hen fuɗɗuɗa golle maɗe golle ɗe bon facebook ngaji e whatsapp fof ko natumi hen min ka whatsapp jaati est ce que ɓuura duuɓi nayyi ni ko natumi whatsapp ni ka ɓuura duuɓi nayyi mi andana ɗum hunde ni ɓuura duuɓi nayyi nimi ko natumi hen ley ko natumi hen ko du fuu ɓooya ka ko puɗɗum whatsapp ley wargo fulɓe go tan watti kam hen e ley muɗum du wakkati goto miɗen jaɓɓoni e tour de afrique ɗo jimi fulɓe no carti mobilaji fa no heewi kiti mum no kaɓɓa miɗe e moto garum pour e muɗum jokkumiɓe fa kane lamdi hoɗu ɓe gaɗi tawi nden radio france fuɗɗi wullude ana wiya katibade masina min mi anda kowoni katibade masina jaati ni bon jokkumiɓe fa toon min kam minɓe droit ɓe ga nagga e mere jaami to tawmi toon ko rebo radio goto lamdimi ɗum mbimi wiya yimɓe amin fulɓe nanguiraɓe ni mere manda ɗum o wiɓe ko terroriste en ɗum ko ɗum terroriste o wi jadis mbimi ko ɗum o wi ɓe diina kaɓanto o fammini kam mbima ha ɗum ɓe nanguirano mbimi ɓe kaɓoto ko hono malfaji ɓe jogui malfaji ɓe jogui ɓe kaɓo e mbara lama no waɗaɓe mbimi a bon oy kam mi andana ɗum hunde nden ɗum fuɗɗa yaltude nden fuu ɗum fuɗɗa yaltude bon caggal muɗum haala ka heewi min du tawi fuɗɗi ɓoya ko puɗɗum hono whatsapp o miɗen kaala warama gani mi nani terroriste ɓe du nangui amiri mbari heddi jaɓa en ka e ley vocal min du mbimi o nangui amiri ɓe mbari e ley walde wonde an toon nde ɓen premier an walde whatsapp o natumi
walde no wiye no wiyete ɗum walde nde ɗumani fedde pulaku wala mbiya ɗum fedde pulaku mali fedde pulaku ɗo dikku goɗɗo wana gawa kam wonno président mayre e Sékou Sankara en kamɓe goni leader en walde nde yo jaati ɓe gonno leader en walde nde e jowro Sisaw emin fu miɗo gonno ley walde nde joka ɗo min puɗɗi hono mouvement ngaji ɗon Sékou Bakana mbiɗa andi a andamo o giɗam sanne kabala do o woni mo kanko fuɗɗi walde nde ɗo min ka naatu WhatsApp ɗum bo e ley muɗum ɓe gaɗi kam porte parole walde nde ɗo porte parole o fuɗɗiri jokka ɗo woni ɗo porte parole Kunta fuɗɗiri ɗo woni ɗo golle ɗe ayi ɗo golle ɗo fuɗɗi ɗo jokka ɗon min puɗɗi mbimi ɓe mbari pullo o amiri pullo jabato ɓe mbari on jennoyi mbayɗe mbimi golle maɓɓe gasay neɗɗo hana nangude amiri gendi alsilame warat mi haali ɗum min kam mi anda mi wija ka ɗum haaltake mbiɗo jooɗi fa téléphone am wuyi ɓe mbi Allah andi a haali vakalle walde nde Allah andi acca momin mbari o kefeerno minen jihadi min gollata min jerodiri e téléphone komin jerodiri ko nelda le balɗe joka pulak fi mi mayan janggo mayen faɓɓi janggo e mbaran kunta faɓɓi janggo e mbaran kunta janggo e mbaran mo fande mo heddi haalde o mayay omo haala fa hande o maya fande mo heddi haalde jokka fa duuɓi tati gaɗi ameɗe wuuri mi maya tafa hon fu yomama jokka ay alhamdulillah no wamay biyati fu mbiya kam mayi kam ɗo wuuri eyo bon ley muɗum ko heewi wanci kam arandere nde mi faamayi miɗa watte erel ngaji kewɗi minen hoore am tawa mi faamay sabu yimɓe ana mbare mere mbiya kam terroriste mi duka be hen tawi yimɓe mbarat mere ɓe laamu nangata so wara mere mi faamay bon nde garan faama nde mi naati erel fa heewi nde pammintemi jaadi warteɓe sabude giɗam jaati hono ko wara nden pammi sabuno son ɗum famata nden no giɗam iwi ɗo so hooti ñono yimɓe nangaɓe ñono ɗo eɓe nangama ɓe mbarama ɓe duppama ndiyam pammi jaka warteɓe civil e ɓolɓe warate jaka immimi duko mbiɗa immina duko mbiɗa fiya duko mi gasi kaɓɓami uddami jokka mbima wilde deƴƴinogol comme ça la quoi ɗum heddi leydi ndi min deƴƴinode mo deƴƴinaki ka fof Allah andi watte éliminé joni ka deƴƴi mi deƴƴi seeɗal mi deƴƴi joka ko laamu fof ɗum ganta sabi Allah wala hen na faami Allah yaafi e mbi fof mbiyam onon jaati gondi e ngo an a wilde onon jeeyi googa joni a ɓiɗɗo pullo a ɓi pullo plutôt masina mbiɗa jeeɗa hono jiiɗuɗa leñol ngol hannde fa leñol ngol ka wargoni wonde maggo hannde ka tampere wargoni eɓe mbardiri sabe alkaydan ɓe ɓe mbarditi jiya pullo fof jiyaɗo les car nanguite udde wiya alkayda tawi wona andana e dali e laawi sa pullo noon so joyo noon so jeegom noon fewi so Bamako ɗo gonɗo so laamu yi on nawno ɓode kadide fulɓe na tengade fulɓe nangga on bon pulaku du sa nabi fa paama du fulɓe du jannete ka toujours e yimɓe ladde noon gaɗen gollagal continuer civilisation ayo foti joppen gaɗen gollagal continuer hoɗum hen haalde e haldude e laamu ngu watta hakkille fayi ñande so hecci ken suka nangama faade kar ɗum wona gurdam aduna waddiga bandum debbo mo gani gurum kay fa namta to bandum debbo to bandum gorko to gurum ya fa nam gurum nangam ɗo mere fande yita ka anda fu naati mi balɗe sappo e jetti mbalami le kaso hon fu anda ɗo gommi wala fu gammi haalaji ɗuɓe gaddi haalaji manamanaji ɓulɗi ɓeɗo wonde français ko andini kam français mi anda e français mi nanta mi pulo boɗoji privé français mi nanata wiyama min mbiɗo wondi e français wona dukkurde joka sa dañi neɗɗo nden ko pelɗe e muɗum haalaji manamanaji ɓuli solution muɗum pulako no tampi pulako hawra ƴewana hoore mum dabare kadiriji fulɓe ɗi e perte guite maɓɓe nanguite mako sana uddeɓe ɓe darno ɗum solution ɗum wona gurdam fulɓe warateɓe yara yippoye mere na mbareɓe dabare mum dawri ka gotel kalnami pulako dabare fof mum ɓe dawri so pulako waɗa e solution no sino aduna Allah fo waɗi ni ndenago walna fulɓe aɗa andi o solution mi anda sigaji ɗi fof no jogui solution le leydi men don son koye ɓami kaɓorɗe mum dariki mbi kay en terroriste kaɓata nawana burdaɓe ɓami kaɓorɗe mum dariki mbi terroriste kaɓata nawana haɓɓe kaɓorɗe mum dariki ko terroriste kaɓata nan fulɓe de oma kaɓorɗe mum darana kayde kaɓɓo terroriste est ce que haɓɓo ngo ene wawi tininde basi o Kunta ɗum tin kaldal na kaldal nde ƴeewa soɓe jaɓi
min noon mi hoolaki sal touriste jaɓa kaldal ka touriste ka a wawan ɗum yaade e dotere mum bonɗirerde na so wawimo ni nangga leni tacca tubata saji aw joga jama fulat no mbin junna warde fan yetto ɗo allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim na haali e keni haala allah na haali haala nuɗo allah na haali tawi gonga wala to a ville de projet ɗum kan wawi sellude joni ko wiyete terroriste en wana ɓe mbi wona fulɓe tan joni hono hen ɓe mbawi andutide o terroriste na o wona terroriste bon kamɓe koɓe pammina fulɓe tan e pamminirano kamɓe e pamata ɗum no ɗum ko ñappa so bonna fatili sabu sogaɓe men fulɓe kañ kola ko vidéo ji kañ ayinto kañ hakkilleji mum e bonna ɓeya to fof so bonni noddan sogaɓe men fulɓe gara daro kamɓe kam yaa caggal an ɗo kangaji feeteɗi sogaɓe fulɓe joyi mota ngal ala fiide ɗi kangaji wawa fiide ɗi kangaji no voilà donc gay wonto fiyoɓe kanɗi fa timma so tiligi gadda sukaɓe men fulɓe darnaɓe yesso ɗo montage ɓeydi immano garo alhamdoulillahi balle dina allah hey ɗa ɓutuji mbarama ne haala toytoyji mum kañ wala anda ko haalta anda ko yiɗi anda ko woñi joni wakkati mo gonɗen joni o duuɓe mi yalla pati sukaɓe fulɓe naata e jihadis o ɓe nanni sukaɓe woɓɓe e armée en yalla basi o ana timma an hono hen milɗa basi o hono ɗum wawiri timmude joni kunta laamu ngu no basi an timmirde ayo basi o ka kaldal ni hani tawi aɗa timmina basi ɗum jama o fof miilata kaldal ni hani tawi aɗa timmina basi ka gonɓe toon ɓe jaɓata haaldede ko wona diina allah ka kaldon pamgo mbi narri yimɓe hewɓe ɗum wona to hono kaldal jaati so wona ko ɓe jiiɗi ko kaldal ndu so haaldama fa kamɓe laamu ngu kawrana naawi homo fof ko yiiɗi ko wona ɗum bande mi yiiɗi ko laamu ngu yiɗni ɓe kalde e pamara ɓe joppa kaborɗe ɓe natta laamu ɗum laamu ngu haajanana kamɓe koɓe kaali hoso kamɓe laamu ngu kaldi kawre ɓe keɓa nokkuɗe ɓe gaɗa diina maɓɓe jogi kaborɗe maɓɓe keɓa jawdi maɓɓe keɓa koɓe jiɗi ɓe dona diina maɓɓe kamɓe ɗum ɓe kaaja ɗum laamu ngu jaɓata donc ɗum mbimi kaldal facile hakkude maɓɓe ana tiiɗi ayo sa ƴeewi donc ana holla a laamumi laamu ɗiɗne wala laamu goto ni wawi heɓede président goto ni wawi heɓede président ɗiɗi wawi heɓede donc kaldal hakkude maɓɓe ana naawi bon so laamu ngu ana yiɗno ɗum bilto e ley leydi amin minen masina laamu ngu ko wañi ko ɗum watta hokkude fulɓe kaborɗo darode ɗum laamu ngu wañi laamu ngu waɗan ɗum so waɗay ɗum janggo ala on mbawi hokkude don son koɓe kaborɗo ne jippina fulɓe e kargaji ne mbara ɗum ɓuuri hebbinde terroriste o jaadi ko nanta ko so han ɗum pulokaji mum fof wallahi ko naati ko hilla ko ɓuuri hebbinde ɗum don son koɓe kokka kaɓorɗe kippoto guure fulɓe ne mbara rewɓe cukoli warɓe fuu bandama on ɓami natto e terroriste aɗa kaɓorɗe muɗum ko heewi an saabu don son koɓe wattuɗe soɓe jaɓini pulaku o dabareji dawridi e laamu e ley masine ɓe fulɓe dariki joni en kaɓorɗe muɗum en kayba gelle muɗum no don son koɓe gurde gelle muɗum hewɓe angone ladde gartanno yimɓe wartude jonkoreji joni jonkoreji muɗum innama warama abma warama ɓikkoyma mbarama ɓerde ma wuddi wona nda on tan gaño ma ɗo gara mbara oɗo on ɓe jarata donc probléme muɗum yo probléme goduɗo o hande o laamu ngo e beltude ɗum so laamu ngu haalde don sokoɓe joppa kaw don sokoɓe ɓe gaɗe gaɗe gueɗamin sécurité onon ɗo don sokoɓe kay mi joppata ke gam waɗa sécurité pour le fou jiyaɗo kaɓorgal e terroriste wiyete weeli mettima ko sa wi hay ɓe gendima hande wiyata terroriste ayi bon so laamu hokkiɓe ɗiɗoji yiɓe darno suddu ɓe daro ɗum gassi fini wonko wattaka ayi ɗum laamu ngu seli ɗum woni solution ko laamu ngu dawata wala fof ko seko booli haala wala fof ko dogal wala fof ko immaki wala fof ko haalde e laamu ngu sala pula ko ni hono mouvement ngaji fulɓe daro e mbiya e mbaylitemo wala fof ɗo gadari ɗum ni mi jaati est ce que wallugol pulaku o jaati ana yaafi ana yaafi toro hoɗum sabu yaafa leñogol toon ko yiɗɗa kana yaafiya nde e mballi don son koɓɓen don son ko kaɓorɗe kokkamo ɗereji ni don sokoɓe kokkamo ɗo ɗereji kokkamo ɗo kaɓorɗe no fokke paama ɓe kokkamo ɗo kaɓorɗe ɓe kokkamo ɗo ɗereji hono hokkiɓe kaɓorɗe e ɗereji wona laamu ngu hokkiɓe no ɗum ko yimɓe mbiyata ko eɓe jogui preuve muɗum jaa preuve mum no joga ɗo président l'assemblée haala l'assemblée mali haali président noddiɓeɗo so hokkiɓe ɗereji ɗi
ni président yaltata so haala wi waɗi ɗereji de détourné ibbe ka hokkiɓe ɗereji ɗo ibbe ka noddiɓe sambule ɗo hokkiɓe ɗereji no joni wakkati mo gonɗe muɗum joni o ndenagol fanɗi leydi ndi sanne joni yimɓe hewɓe milan hedde hakkunde leydi ndi tan basi o woni angol o Bamako ɗo o jaati a heeɓi basi joni est ce que ndenagu won Mali wakkati mo gonɗe muɗum joni bon hande wonɗo samti seeɗa ay wonɗo samti sabu hande sa ƴeewi ndenagu leydi ndi hande ka a wawi wiyde ndenagu ana woodi e leydi ɗum ka fe goto wawa wiide mon sabu kulleji ana bona laabi taƴi laabi jaata kulle kewɗi boni wargoji nene waɗi continué so wargo ne waɗi continué ndenago ka waɗa ɗo ndenago woodi de so wiyama wargo ngo darnama kaldal waɗama na goɗɗum waɗa wayde ndenago ne woodi hande ka ko woodi ya hono baasi hono kanna fiye ndem fa timma o ɗum wonko ɓuuti seeɗa e ley laamu sordage o ko laami ayi ɗum ka wonko ɓuuti seeɗa hono ko terroriste garata fiya kam fa timma hono kangaji mawɗi kelteɗi ɗi ɗum ka wonko ɓuuti hen ka toujours mayde kana woodi ay toujours kamɓe mbarodira to joni mbiɗa golle maɗe WhatsApp en aɗa jokki golle ɗe joni ko anniɗa wadde ley wakkatiji garoɗi ɗi fa han yalla pulaku o wana fama hono henne ɓe wawi wadde yalla jaam o wana warta e leydi ndi minen ga fulɓe gonɓe terroriste en ɓe jalta fa ɓe laaɓe darno suudu baba min ka nippori ko kajami ko jimmi mi wañaɓe mi yiiɗa bañuɗo ɓe mbiɗa yannaɓe beyete fuudu fenanta ko jiɗirimi de ɓe jalta e terroriste o jihadni ɓe gondune penano ɓe jalta ɓe garno suudu baba am du ittana kam dukkuru min ka ɗum ɓuɓata ɓerdam ɗum jimmi ɗum kajami ayi minen du fati min teyate jawdi amin e guese amin e nokkuji amin fati min teyate jawdi amin ndi guese amin min teyate jawdi amin nayyi amin teyate min tuusa yaade e lawol wala ɗo min goni inde bonde ne itte dow amin ɓe gara ɓe kayba suudu baba min ka ɗum ko kajami ele gurnam yonki am ele ko daranmi ele ko jimmi ele jinggi am mi yenni o terroriste o mi yenni o alkayda o min ka ɗum kajami suudu baba ni jimɓe gara ɓe darno kala gonɗo hen ɓi pulle e alkayda e terroriste en ɓe yalta fa laaɓa wara darnol suudu baba min ka ɗon ko jimmi ɗum ɓuɓata ɓernde am ɗon ko daranmi du duuɓi kurɗi ɗo daranmi du ko am e jennoji am fo ɗum no fe goto min dañi waɗa ayo ɗum woni hono defetti am min ka haɓo am jaati ayo ok mi faami ɗum ka sanne joni mbiɗa Hammadoune Cissé di kunta 0011 o inde nde hono hen ɗum warde bon 0011 o yo inde WhatsApp noon 0011 o c'est mon numéro ɗo numéro amin neɗɗo fof no jogui numéro muɗum na famay ɗum ko numéro am payi 0011 o ɗum ko numéro fedde nde bon 0011 formation ngaji aɗa wakka formation ngaji ɗi ngala tawi neɗɗo immigo tan noddi hokkima formation tinni sanne kina kala tawa o pene jiɗɗo bonude inde maɗa bon mi gaddi 0011 11 o so formation o laati goya woni ko sappo e ɗiɗi mi stamu ko fenani ko 00 de donc anda ko 0 no ayi ɗum manda 0011 o ayi hono manda o ɗum ka le gollal ni saɗe muɗum du a heɓa donc ko nanta wobo 0 wobo ko ga e basi ɓe piyodiri ga ɗum manda wobo waɗino kumani ayi mani en kam borodiri aywa na mani en ka dogal wobo waɗi dogal ngal sakkide aywa mani ka seeran fulde ana jeeya le wobo ayi mani gaɓɓir wobo ɗum fuule wobo jeeya watte wobo dule wobo jeeya ɗum ka fuu ɗum fuu ele gollal ngal ɗo jeeya inchallah joni Hammadoune Cissé aɗa jogui rewɓe e sukaɓe na mai mbiɗa jogui ok mbiɗa jogui rewɓe mbiɗa jogui sukaɓe ok joni ko mbawɗa haalande ƴeewoɓe Pinel TV hande ƴeewoɓe Pinel TV ni bandiraɓe fulɓe tedduɓe porte parole jowti on fof barkini o mi yettiɓe weltaniki ɓe e ley émission meɗen o barkinde Pinel TV fou e noddude kam du so anda du ɓe gaɗi am teddengal ɓe gaɗi am jilli soɓe noddi kam waɗa télé maɓɓe ko heewi an toon noddaka ayi soɓe jiiɗa ɓe noddi kam fa ɓe lamdo kam jilli noon nawana voilà ko jilli noon bon toujours ko kalami hono rewɓe gonɓe ley galleji ɓe kayba ɗemgal ngal ayyo fokke ɓe kaala pular nde ɓamde guilɗo fa ñooro ko kañum o wari min sanne a faami feyli nokkuji ɗe somiɗen ley galleji fulɓe ɗi fof boni saabe ɗemgal ngal
so émission na waɗe baka borni en zarreɓe gondi baka borni du galle fu baka borni ha mais jusqu'à à 8h à 10h baka borni les galle hala fu wara sana radio ji galle am radio ji huni fu fadde zuwata téléphone fere be ngala fu baka borni ken dumi fu dem ngala ngal ni bona les galle ji say baka borni ha bawi dum ni bawi anda ko ba o woni ma anda ko ba o yat do mudum goral ni wodo ana yanna yimbe goral nay ana yanna yimbe toujours même fokke dem ngal haaliya télé modo o gatto fulfulde tan fulfulde do haale yimbe dum dara tor dogu der maabe ngada télé kuté kalna min demgal ngal dum ko min kaata minen nana fam jingi amin habo amin demgal amin ngal be kabuno du demgal ngal dungal haale mako ngal haale le galleji neddo am mudinta hoorema am bonata hoorema so neddo yaam pullo so dum haare am wiya ko harta neddo ayo ko tawet afusa yaama pullo nango jero du be cenda o pullo o ko nina o ko giseyna o ko didi ngana ko pulloto voilà min jabata pullo ko pullo tanga aminka tenke ko demgal ngal kalta minen gami ka haala pular si fini ko moyda fu taweda pullo tan minen gami ka pullo hono yimbe garta bonna hakkilleji yimbe do o pullo baleji do pullo danaji o pullo ladde de o pullo gaynaga de min jabata minen kaba habbu mudum sanne min jabata dum haaji amin wala en pullo ko pullo ay minen ko don hono gollal amin darde amin jingi amin habo amin bukoji amin immade porte-parole international undo ay fokke pama ka le galleji ono rebe tinno don ngado yimbe civilisation le galleji kala demgal ngal wallahi galleji ana ande galleji ful abbo yahan gollowde galle ka halki dambugal mum awaran calminabe biyabe jam wali ntami ko mu ani boddo jirmu do dambugal nana fami ko mu fam fu dum wala du ko fam fu dum wala sa haali anda ko halto sakko donc le galleji di woni ko demgal ngal halte ngara le galle njowta biya halde wa maran ko bi mawna inna gota abu gota an i burusa wara joti biya wana halde biya hokkam ndiyam nemami min nanay ko biido do biido ha vraiment kulleji goddi ana ga le leydi meden di yurmini ki sande neddo pula ko okka virgi ki bonini fa virgi leb mako do bangal demgal ngal ka vraiment hab mudna hani wade de fannaw amiri galle du wat min kam yettigi jaadi sa halde debma wi hala jabay fu cher ngar go la supérieur yoppu debma office soni awi debmo halde ma demgal le galle mo so sele sabu Allah cher mo so tawi al-islam juudo sabu do halki udi mo bonni gurna ma cher mo o dillo yo dogo yo lawol mako nji cer ton fe dar go hoto fa gure gaddo wa ayna do gaddal so demgal meden ngal woni gurna meden wala ndeeru ko apullo yaaru ko apullo e pourquoi ma hanta demgal ma babara ko dum burjuma hono babara hebata ko heba burama ngari burama jawdi burama nyaado burama haydara hen an a yoppi demgal ma yida haldingal bumaran ko tan kalta ko kanyal ndara wardima e fokki bu kala demgal ma donc ngo habo ona reego ona woni jo en cuudi jongo minen hobe gaddo nyamduji ni minen mi yarto minen mi nanda bara ko defa hande minen mi ngala geren sono ko fulbe voilà donc fokki demgal ngal haali wo galleji ana do mi natta di faduna immo ne wotar natu mi yalti mi natta ayo en buwana jogi débat am min hakkude amin e whatsapp sabe fulfulde halta won amiri galbe ana ga yida natude galle mudum harmini galleji ma amiri galbe jati ko don woni ko ngana service ngana holu fulli amiri galbe ko galle mu en fulfulde dem ngal haltaake to harmi mi mo fu virgi tilati ko boni yida fulfulde feydu fiskal de fulfulde yenti fulakamo tabe yalla si jaar sahiba donc fokki kayben demgal meden ngal nyayre ngal kaale ngal le galleji ayo kangal woni gurdam meden ayo sa anani pullo ko demgal hono yimbe waro do so bayti demgal boram ko ene fulbe ngana ene nyayre ko gon ko fulbe don manda halaka banna debbo inshallah ok joni Pinal TV hono biirum Pinal TV o télévision fulbe fu yo télévision leñol joni télévision udditama na buri duubi kewdi ko bawda haalande fulbe fa han yalla télévision o ana ande
nokku ɗo wiya pulaku fuu yala Pinal TV ana nodde toon Pinal TV du wara haltana ɗum yimɓe e ɗemgal fulfulde par ce que fait journal ngaji kewɗi fulle kewɗe ana waɗe joni wakkati mo gonɗe muɗum joni o e Pinal TV andinta ɗum leñolngol par ce que e ɗemle woɗɗe ɗe ɓe haalta ɗum e fulfulde ko mbawɗa haalande pulaku fa han yalla eɓe tinno e télévision o ɗum ino miila andu e hoorema e joni wakkati mo gonɗe muɗum joni waɗan publicité Pinal TV ɗum yalla e yimɓe ne ƴeewa ɗum sanne ok bandan debbo weltigi bandiraɓe fulɓe tedduɓe ɗo ko Pinal TV bandiraɓe tinno ɗon télé oɗo ko télé fulɓe ko télé gonɗo ladde e gonɗo wuuro fuu kayben télé Pinal TV o kayben mo kayben yara hono hen ƴeewen mo jogenen mo jiɗen mo jokkene makko gadden mo le cuuɗi men gadden mon e le galleji men gadden mon e le boli e le nokkuji fuu Pinal TV ko télé meɗen kawlaɓe ɗengal min Kounda Diagne waddama ɗo hande mi haala ɗemgal pular miɗa ni haalama wonde bandi men debbo donc mi yaltidiki Pinal TV fof barkino mi yetti on monsieur le porte parole Kounta on va continuer de défendre Pinal TV inchallah woɓɓe jiɗɗa jowtude hande bo homi jimmi jowtude sanne no heewi bo mi jowti pulaw ko o Fouta mi barkiniɓe mi yettiɓe ɗon jowtani ɗi inchallah ok merci ok nden no bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum wonno hande émission moɗon kalden o mo wondunomi ɗo woni Hammadoune Cissé min jowtima ko mo jaɓino notade noddago Pinal TV hande ɗo kaw Hammadoune Cissé woni wiyeteɗo Kounta 0011 way c'est 0011 wogo nen noon mi jewti kala ƴewɗo Pinal TV lanɗo hollo e hono ngoɗon kasen so Allah jaaɓi assalamu aleykum aleykum assalam bandiraɓe Pinal TV wogon yo Allah